Regardez un message de Hadj Mamadou Mouctar Bassara au sanguinaire Alpha Condé. Donc, il a fait un message au dictateur. Il lui a demandé d'arrêter les tueries en Guinée. Et il lui a parlé aussi ce que l'islam dit concernant les tueries. Malheureusement, le dictateur Alpha Condé, il n'est pas musulman. Lui-même, il l'a dit. Il a dit qu'il avait honte même d'être musulman. On se rappelle de cela. Donc, le message d'Elaz, ça va rentrer dans les oreilles d'un sourd. Donc, nous savons tous que le président actuel, c'est un kafir. Donc, il n'est pas musulman. Je vais vous laisser regarder les doléances du vieux au dictateur. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم علي أن أتحك جلبة وانا يدغل دينغل يوتر وانا أندغل كوولت كو أند أنتي هبي كو أند أنتي سوتي إحارة هاجوني ليجوني دوان نونو حري be innay e misal ko woni wo ko woni ko Allah torete ko Allah felete awa piji go kadi noton haray jommu andi diwo o anda diwo kono ba haray tan ko ni yeso jo leedini haray ko yete ko yami rore makko dum do woni e ko wonde yewde do ko tousur ko ko dandata en hersa e ko ittanta en hersa ko ittanta en nyakko e hore leydi men ni dulle ko honno woni dum e sendari e leydi hedditiide en dari hore men do en tawal ko ni wadde do kon alama haradula ko woni wadde jon non bay haray toujours ko yidan den hore men ko darje e sagu onti o darjina himo wuri o darjina himo mai hare sago men ko darje on e ko dun non deegeten ko dun non neeten ko non no woni dum ko fi ko ko woni wadde ka hore leedi men do e fi di warangoji be bibbe di leedi le ngandi en nani menen men nanu bay men janga france wondema hare porto ben ko be woni be yida waranede hay aten goto wana fi yimbe buti sabuna andota ko on aden non bay kambe hibe andi ko ni hattirde darje aden ko wonugol president be anda o harsana wono wo president du wo wo leedi ndim fu don non si dun non der ton haray en waway wiide yo president men on Alpha Condé yo accan en hakke hollen ko ko wonde hollude do ko martaba makko kanko ko darja makko kanko e be wondi be o wuri wo o mayi wo haray gasay be mo hewtinande en dum ben toro dem be yo be hewtinan en mo no o famirta bay haray pulargal ko ngal dum onti kanyum muyni ko arabura ne onti kanyum jangi min ko Alhaji Mamadou Mouctar Bassara mi wi'ete gedal seyfube mawbe fejjimbe ben awa haray ko fi ngo warngo di warngoji kon wadde e hore di leedi haray den torimo hewtinebe mo ben yi hewtimmo yo o ndaru lawol go ngol o rewra harwana wargol sukabe leedi ni yo o yamir wonbe wadde dum men yo yamir be yamaru yego kati wata fu fotu si jama on woni bombe nya kanko wato wonu mo yurmataake yo wonu yurminowo defandowo ko dum don haray kanko hananimo o hebi darja kandir lido o hebi darja kaledi bawuri o hebo yayi darja kanyalande lahar alla inni en ka alquran man qatala nafsan bi khairi nafsin mo wari wonki ki warali wonki
faka annama gatalamna sa jami'a no fota waso wari tagore nden de fomaire wa manaha ye ha siunti wurni wonki wakki ki don haraki waraka no fota waso wurni tagungungu foptet makko aw haray non ko kanko woni hande hande lando leedi lajine ndi haray den torimo yo ondaru lawol ngol akkintinta be wombe warde ngo warngo be sukabe si be boninya haray ko addi be boninya kon noton banani be tagira si tayno hara ko wargol be faala ko alaaji be dabbayno lulle bombe no suti be mara ala ko kaaji doni ferade ko kaaji doni ferade be bara laawi di si tayno hara nun wana anyugol awa ha joni ko be anyikon be wada tanu dum joni non be inne ko ala wata bonnu ko woti haray tigi tigi on kanko lamdo lendintum wawata yamirde dum do wondema ene hande kadi wata goddo fellite hande kadi wata goddo ware haray ko dum non ko kanko dum do wodani so wodi dum do joni kongol goto wari tataki si tay woni hawri onti suudi ke wari on kadi haray no anda o suudi o wari kono harawana e yamirore makko awa haray dum non no si dum non no derton haray den torimo jeejimo yo o yamir yo dum non accu eden torimo jeejimo yo dum don accu eden torimo jeejimo yo dum don accu bibbe wona be warede ben e nganda ko hunnum be wonoyta jango kure gono perdude de ara de tawa bobo hoyno ka no ka dambude kuru mudum labe do bay masinji din holle fo kum hajo ni kum wayno tun kum fijude kurangal yanika bawo nooru makko fellangal hoggomburo ko hoggomburo hakkunde hoggomburo e kangal yanni don yone kilo awa koko fawata kon landete joni non kum fay kum bobo hum wara kunno nene makko e baba makko kon non fu mari biddo gorko ko jiwoy tun o mari dun don on sunnu don e on saptanu don haray wonanta wardo mum jam kanyalande dargal dum wana ko tultata non mo be yobete ko gollikon haray en torike yobe yamir kanko lando on kanko lando lamido leedi lagine ndin on Alpha Condé modi yo otomu warngo ngon yo yeto jama makko on yobe waddi pinkaaje mabbe den si be waddi ni pinkaaje mabbe den be bambi juude mabbe den sukaabe ben ko be woni warde kon dum hebintaabe ko be faala kon ko Allah muuy kon laatoto wondo wono wondo wana wiigol ko kanko Alpha Condé tun wondo wo wondo lando waawdo haray haananaamo ka o holla population mo doole telema e warngo ko woden mo ko yurmingol hadise nulaado meden Muhammadu sallallahu alaihi wasallam maaki kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyatihi goto be e modon ko aynaadum goto be e modon ko ayninaadum ko halfinaako lando no halfina peyi makko on jongalle no halfina be ngure mudun den kala ko woni e der ton ellaaji ko wadi ton hare ko kanko landi toroyte dun nyande dangal wana non le ko tultata ana ko tultata aw hare ko dun woni ko faala den hollude e hore needi e hore jabanede nganto e hore e wana dingol hala e hore wana faade tun ko wola ko ko konti andi kon nambaraji no e wargo ko du wadi sino wolude dun do aw hare ko dum woni der ton hare ko dum woni ko toride Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim.